Bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama illon maname jettoɗe en puɗɗirima e inde gueno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo juumata faljata dokkowo mo gaynata joguiɗo mbo wasata en puɗɗirima e inde gueno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhamadou Cubaɗo ɓurnaɗo winder goto mo gueno yiiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yiddeme nulaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti nene baba ɓen gaddan men woodede oɗo dunar kilifaɓe diine aada e dendagal rewintoɓe jewte men yo Allah dandu en ñawu joote basal e dendagal caɗele kala gonɗe bittede faaɗen yo Allah hakkita julɓe kala ya laaɓal Mouhammadou kon kadi en garti hande émission men juddu jeeri mbo Oumou Dieng heewi ɗowande on calminama kala luggiɗo salminte Moosa Diala welto on calminama ɗon bismuɗen juddu jeeriji ala no mbatten sowona Kalissa on woni koɗo mon hande émission juddu jeeri o salmidire ayawa yeeɓoɓe Pindi TV Kalissa Oumou Dieng mi salminima salmini kala jeeɓowo Pindi TV mi salmini équipe technique Pindi TV foof je vous salue machallah ko juddu jeeri juddu Dakar walla juddu Mauritanie les deux ɗiɗɗi foof ala goto tan gonta hen Kalissa ewa ala no mbatten sowona ma chéri calmidira e yeɓɓiyankoɓe ayawa Pindi TV assalamu aleykum bandiraɓe on calminama juuram mi salminima mi salmini yimɓe meɗen daroɓe men e caméra uji ɗi kan juddu jeeri juddu jeeri eyyi ɗo jibinaɗa non jibinaka ɗo to jibinaɗa Fouta to mawnuɗa ɗo mawnuɗa wadde ka juddu jeeri tan nonne mi salmini on manda ko noddiran moon waniraɓe worɓe walla ko ponmi wiide moon Assane Tall Seydi Tall président juddu jeeri eywa salmidire yeeɓiyankoɓe ayawa Pindi TV assalamu aleykum wa rahmatullah on calminama on juurama yimɓe Pindi TV en welto a yaawi loggude a weltima arde émission émission juddu jeeri machallah ɗo jibinaɗa walla ɗo hot jibinaɗa jibinami Dakar ɗo jibina affaire yaade Fouta ala affaire a yaade Fouta ewa nonne assalamu aleykum am wiide Ibrahima Dia eyyi ami hoɗi Fass Mbaw mi salminoma juurama onon foof yo Allah wat ko kalanto waɗat nafoore ɗum noon onon foof min salminimon ɗo jibinaɗa min Fass Mbaw ɗo hen jibinama Dakar o affaire yaade Fouta min eyyi lawol gotol ɓooyiɗe machallah hadmen arde yewtere nde ala no mbatten sowona calminen musidɓe tedduɓe gardirɗen hen kadi Amadou Diallo moƴƴiyanke jontaɗo mo jolɓe ñembi o salminirama juuɗe ɓernde en calmini denɗam Kisma Sy to Paris la France o salminama kono kadi en gaccata joom suudu men Malaɗo on woni madame Kisma Malaɗo Sangote o salminama o juurama ha jaggandu men caméra ji ɗi ko wayno ɓiyam Amadou Touré caatu walo caatu show musical on calminama ko mbisa babou maquilleuse men jontaɗo ɗo e Pindi TV on calminama bandiraɓe musidɓe tedduɓe hade men garɗe lowdi garen e question réponse d' abord puɗɗen arde e lowdi yewtere walla question réponse o garen e yewtere ha par garen e question réponse par ce que onon ɓerɗe mon deeƴani bel mam deeñɗo ɓerɗe mon ha par lowdi yewtere men hannde kirdiral kiram sen mbi kiram hakkillaji jahat koye hakkude debbo e gorko kono en gardani ɗon mbiten ko kiram ina woni ha e leñol hannde sen totti yeru hannde min comme kirowo exemple Amadou Diallo walla Kisma mi won kirowo mais au lieu mbeɗa ñambo ko waɗata ko e ko moƴƴi mbeɗa hirɗum non mi watta ɗum kiramam woni kanko yommo waɗa feere no pewjiniran mom no yanir min mi yawta faami kiram ɗo gandanɗa hoore ma jibinat hasidagal par ce que kiram no moƴƴi hirde ñambude ko moƴƴi ɗum ɗon ko kiram kono ɗum ɗon fof en gaddani ɗum mais kiram gandanɗa hoore ma en jii bonni aduna kiram woto hay goto hetto yeeso ma woto hay goto ɓuurma sinno sago ma ya ɓuur kar ɓurtiɗo peroɗa koyngal mum e woni banggueji fof noon kiram ɗam ɗon ɗum jewteten ko pamɗa hen te sikki ala neɗɗo fof ina wuuri ko way noon somi juumani min de
ɗum ɗon kam wiyata ɗum ni kiram mbiyam ko haasidagal par ce que neɗɗo so tawi an a yiɗana sehil ma walla un parent à toi ko moƴƴi min j'appelle ça haasidagal no waɗi kadi hirande leñol mum walla mi hiranma pour an ya avance e ko gonɗa ko kadi wona yejjidde hooram quoi peut être mi hiranma pour avance mais mi ñembuma e ko mbatta ko pour yidde wadanam añande bandum voilà donc min kiram goɗɗam dam j'appelle ça juste haasidagal wona kiram voilà. Ma chérie ko mbiɗa hen? eyi komi ko gonga kiram mom saɗa hira jomum jaaga ko firanta ɗum ko moƴƴe muɗum kadi e gandanɗa hoore mum aɗa wawi wadde ɗum important dal kiram dal saɗa hira ɗum taw kadi wona kiram koɓe mbiyata kiram négatif non yo won positif dal taw ko kirata ko ne waɗi sens e voilà ɗum par ce que en jii kiram hannde son bonniranim ɗemgalam mi yii ko mbatta ko mbeɗa anndi ko moƴƴi kono yon bonnit ɗum e ɗemgalam somi wawa bonnitɗe ɗemgalam yon bonnit ɗum e koyɗam jarnam yaade galle galle mi foggu mi haal jarnam yaade jafɗon hay serani a faami bonnere ine heewi alors que sa tawi pewnowo a walli ɗum enen fof en pewni ko ɓeydare wonata kono bel usta hono ma jiiɗa ɓeydade bel ko noon foti yarude ɗum kasum de sabu kiram dal moƴƴani ko kasbuɗa kasum e kiram sabu neɗɗo se sa heeɗi hoorema bonnanta kasum eyi par ce que hiram moƴƴani dal ko ɗum négatif han neɗɗo saɗa hira a hirat ko positivement a yii neɗɗo ene waɗa ko feewi jaggiran ɗum heen si waɗa ko bonni haaran ɗum ko fewnat ɗum woni avancement dal woni te amana taw mbo kirta o mbo bonnanta o ina wawi taw ko waɗata ko ina wawi nafdem so nafanim nafa ɓaɗiɗom a ala hen perte mom président Doudou Dieye oui comme ono wir noon kiram comme ala ko feewi hen quoi neɗɗo comme Allah rokkirata neɗɗo so rokkiri guije ma a waɗa ɗum accepté tan ganda ko Allah rokkirata wërsëgaji Allah je ene heewi a faratata no wiyete pula wërsëg kira arsigaji Allah ji ene heewi ene waɗi yaatu kadi en faɗata tan Allah ene yaaju quoi Allah matotir ɗum joni Allah so totima a jaɓanam soni o tota so waɗima ɗum xañ o totti goɗɗo so haɗima eyyi sowoni o haɗima ɗum o tottima goɗɗo mbaɗama ɗum acceptal ɗum poti koto ko aɗa hirana jeneno ɗum ɗo moƴƴani quoi il faut gonen goto lawol mbaɗen jekkati mbaɗen dorondo konngol pulaar yahande joni bon han men artude thème o en gaddat question réponse kono noon pawe ɗon feɗel moon kala mo namna ko wota haal kala mo namna ko wota haal kalisa an ɓuurmi yewade ayi mbeɗen yeeƴo e ma koye ma puɗɗir toon mbaalu ɓinguel mum no wiyete ɓinguel mbaalu wiyete ko pulaar ko ɓinguel gorel ko ɓinguel gorel ɗum wiyete en juddi jeeri min pulaar amen noon min mbiya ɗum de ɓinguel gorel an ɓinguel mbaalu no wiyete ñalel wiyete kalisa ɓinguel mbaalu no wiyete ɓotel wala bortel an ɓinguel mbaalu ɓinguel mbaalu de ganda no wiyete ko bortel bortel bon ɓi nagge ñale ɓi nagge ñalel ganda ɓi nagge ñale kon ko ñale ɓi mbeew daromi jawma e ɓi nagge a bara eyyi baade ko mbiɗo pi mbaalu woni bortel ɓi nagge kono naggel kono foti wiyede wala naggel le naggel wiyete pulaara togoɗo naggel wiyete ɓi mbeew comme d'habitude tan pulaar comme kode organisé quoi mbewel wiyete pulaar ɓi mbeew
Bimbew. Bewel. Bewel. Oh, mi nanat. Bewel. Bimbew. Est-ce qu'on a botel? Bimbew. Botel. Bimbew. Beyel. Be. Jon ɗi puccu. Min namdi. Kalisa an namdim ke. Mulel. Ɗi puccu. Mulel walla puccel? Puccel. Puccu. Ɗi puccu. Ah, mi puccu. Ah, so jomani. Est-ce qu'on a... Est-ce qu'on a puccel? Ɗi puccu. Ɓe puccu won ko moɗel. Mole. Eyi moɗel. An ɗi puccu. ɓe pucci noon nandirami ɗum e yimɓe ne fof kaɗen puccagal ko noon ndi wala Puccagal. puccagal e noon nandirami yimɓe am mbiyeɗum No, pour mon nan. ɓe ele pular maɓe ko waɗi des quoi ɗum nandata ɓege ɓe mbawa pulara nana haƴa ɓe name ɓe mbaɗa toon onon nanki waat fo ɗum yin hersini o ɓurmon waade pulaar onon ne. Ok. Puccagal kay min ɗum nan. Puccagal. Mulel elle ko mulel. Kay ala pulaar mum. ko puccagal wiyete kay Puccagal jaggen ɗo. Wala pucculen ak yaawi pucculen. non min kom puccagal gandumi noon noon nanndiroɗon ɗum ko ɓooyi Onon ne ko hakkille mon tottu mon kedi. Sikki tan ko mulel. Min de ko ɓingel keccel. Ɓingel fecci. Nana puccagal ko pucculen. Joni mi jabto question ji après gartiren question goto. Puɗɗirɗen ko mbi mbaalo. Mbiɗa an ɓotel. Ɓotel. Eyi ɓotel. Ɓotel ko mbeew. Ah, ɓotel woni mbeew. Mbeew. E holɗum gartuɗen e puccu. Molel onon on gañima. Nagge ñalel. Eyi nagge ko ñalel. E pucca ko kono hatta noon ko an gañi kamɓe haydara ɓe mbawa ɓe mbawa haydara ɓe mbaɗani effort e pulaar ɗum in hersini pular laaji sa ɓeeɗo ɓe leɓe gona halpulareɓe de ɓege gona halpulareɓe kam mi fuɗɗoro e kalisa kam kalisa nen ƴeewam jiti jurminit Allah tagi taga Allah tagi tagore takte tagore ha wonti tago Mi famani. Allah tagi taga takte tagore ha wonti tago Allah tagi tagore. Takte tagore ha wonti tago. yawat noon Allah tagi tago. yawat Allah tagi tagore ha tacci woni tagore. ha tacci Ha tacci woni tagore. taccani Allah tagi taga takte nder taga ha tagi ha wonti tagore Allah tagi tacci ha arti woni tagore. mon taccuɗo kadi taccuɗo mon kanko Ha tagi tagge taggi tagge woni tagore. wona tagge de wona tagge Allah tagge taga takte nder taga ha taggi ha wonti tagore Allah tagi taccere. Ha woni tagore. Allah tagge Taccere. tacce Ha woni tagore. Allah wontere question min nana Allah tagge taga takte nder taga ha wonti taga allah tagi taccore ha woni tagi nder tagore no an machallah aɗa wawi pulaar ewa kalissa garten machallah haɗa men artude e lowdi yewtere nde kalissa juddu jeeri jouɗo théâtre en jii théâtre uji ma ko pulaar e ko way noon a darni leñol en tant que juddu jeeri holno jiirɗa ɗum en tant que juddu jeeri par ce que kalissa sin joue mbita kalista ko nanɗo pulaar larɗo ceer mais ɗo e émission juddu jeeri kalista pulaar mum ina heddi
hol secret ɗi difficile hein, parce que minen comme taddi comme no mbiruɗani komin juddu jeeri parfois tournage uji aɗa andi nandani émission a waɗat aɗa wat so fewan mbiyɗa coupé neɗɗo corrige ma walla hunde tu vois c'est ça au fait mais pular weeɓani de mais holko nawma ha mbaɗɗa choisir juuɗe e nder leñol ma kadi yirande leñol tan yidde yo ɗemgal am ande quoi yo yaaru yeeso holko guurɗa e théâtre walla ko way noon ko muusma tan ha mantiniɗa mi hen bon il y a rien ko muusimi hen juste parfois nak les critiques ɗum ɗon no ɓeyduma hokkude courage min bok min no ɓeydami hokkude courage pour wadde kala ko critique aka rek moƴƴani jomum sa critique a anda hay goto yeeɓani woma walla haygo neɗɗo il faut que daña baɗoɓe ma critiqué pour waɗma encouragé quoi c'est ça mais pour mi daña hen ko muusimi non mais rôle mbo jouɗa ɗo on jaggirɓe ɗum réalité par ce que mi nani won noddonnoɓe mo gona wiidem rutte dewgal ma e ko way noon ɗum woɗi won jagguɓe ɗum réalité mais mbiɗa wiyaɓe juste yooɓe gandu ko mbima kem noddumane kem mbima sa aɗa bonni needi ha aɗa ƴetto kaalidu ko joom galle ma onon sukaɓe rewɓe joni ni tan mbaɗon ala fof komi nana wiyaɓe merci on jarama min nodde kadi mi wiya rutto galle ma debbo faara debbo ko suudu mum anani sa yahani ma kaalidu res yumma aɗa murti aɗa bonni needi min bo merci beaucoup mais yooɓe gandu ko wuttima ɓornimi tan e plateau tournage somi gasni rek mi ittat ɗum mi fawɗa ça n'a rien à voir e Calista e fitti ha hande won yimɓe mbo famani ko yaate ko par ce que min sa yi Calista e film mbiyata Calista banɗo dur alors que sa andi Calista ko neɗɗo tellinɗo hoore mum neɗɗo koyɗo pankoyagal juuɗa o ɗum wona réalité non je pense pas wona réalité si mi yi ɗum ɗon wona réalité yam joni ma chéri holno guurduɗa ka juddu jeeri aɗa yaade sehilaɓe ma onon kaal pular est ce que aɗa farnoro wondude sehilaɓe ma onon kaal pular walla sa woni e nder yimɓe haal pular en goɗɗo in jillu moon taw ko ɗemgal gongal bel ko ɗemgal ngal ɗon ɓurton yidde haalde walla on kaalat ɗemgal pular ko mina parfois bon mi yiyata sehilaɓam ko haalpulareɓe ni mais ɓe kewata haalde pular da ɓe kewani haalde pular olof min kewi haaldude mais somi haali ɗum mi an ka raciste an ka ɗum ɗo tapo haalpulare koye mumen wiya onon hay son on mbawa pour noon ko ekkade par ce que a wawa finde a wawi wasde jibinede toon mais nana haala ka walla nana yimene haala hay sono aɗa jaale kala mbaɗa osé quand même et voilà somi haali hen dal min kam moom Allah wawi mbiyam komi raciste par ce que min ko gonno je suis fière d'ailleurs je suis fière d'être Haalpulaar et je serai toujours quand on mbawmi kadi ko ɗum panortoɗo et voilà c'est ça machallah juddu jeeri son gonde e nder yiiƴiraɓe moon comme no wirni hay siko haalpulaar en ko kalton hol ɗemgal ɓurɗon wawde hutorade min e famille amen minen gueƴiraɓe ceeya min kalda ceeya min kalda caar e olof woni wiyo caar wiide c'est vrai olof ɗum ɓurɗon wawde haalde ko saabi ɗum min andi komin ko a hersat haaldi walla ala komin ko woni fof minen fof juddu jeeri tan tagi onon fof kon juddu jeeri ɗum tagi noon mais on peera yaade jeeri min momi feeri yaade jeeri vacance 2009 e si ɓooyi seeɗa hotoon e jeeri rumde machallah wadde kay an a yeehi fouta tawde a yeehi jeeri ala jeeri won ɗo jeeri wona ɗo jeeri won ɗo ɗo wona rumde de ɗo won ko Dakar ko woni signifie juddu jeeri holko firti juddu jeeri kasumi ko woni jibinaɗo nder Dakar hors village dal kasum woni juddu jeeri machallah hay jibinaɗo caggal leydi e ko way noon eyyi ko juddu jeeri machallah ɓurɗo wawde pulaar e juddu jeeriji ɗi min aɗa welim c'est sérieux no gurduɗa ɗum par ce que an no kaldetani jom mbeɗen kam ana haalta olof e voilà exactement min oɗon mbaɗi kam boole juddu jeeri tan kono ko am wawi wiide wona juddu jeeri quoi par ce que son daari hande ko question kala question mo namda foof min o waɗum trouvé à part d'aujourd'hui moom pour min komi wona juddu jeeri mi sami
woni legal amen soni halpulare ɓe jaadami am haalima ɓe halpulare des fois am waɗa ɓe corrigé koto soni jolfo jaada ko olof kalma ɓe quoi koto kota himi haalta pulaar ko heewi goto jour kam tenne goto probléme ñen fo seminula julɓe no haalete dereten probléme quoi ɗum tahi somi wi julɓe tan ɓe jala kam mi anda no wiyete carrément ɗum tan den noon probléme ɗum tahi noon mbaɗa noon complexe seeɗa haalde pulaar ko heewi won jaloɓe yeeyoɓe ƴulɓi ko haalpular sa wi ƴulɓe jalma no mbirta ɗum haɓe jalma somi wi julɓe ɓe jara somi wi julɓe ɓe jara mi anda no ɓe kalda ɗum ɗa a ƴulɓe pour no kalduɗa ɗum ni ɗum waɗa ko nden wonno nden somo haalda ɓe jala kam koto ko sakende ami yitono complexe o seeɗa seeɗa ami waɗa jeemot haala de plus en plus ami ɓuuri ɗum wawde quoi oui machallah ɗum wanma oɗo mais pourquoi est ce que complexe o aɗa wawi ɗum ittude hay sa jalam kaala wawi ittude kay pulaar no fewi il faut mi witta ɗum par ce que somi hoɗe complexe tan mi yettano nde pulaar comme o ko wi ko tan komi fuɗɗo waɗe fiére gañum ko kami haal pulaara hay so wone so gonɗa jolfuɓe sahaji am waɗete jambas tukuloraji tin ɗon sowona ɗum noon tan dena pora par ce que kamɓe ɓe ngala hay goto complexe e langue maɓe oui par ce que sa haali ɗemgal ma a jalam welde comme no kalisa wini sa woni hunde ala critique rek waɗo critique rek andu ɗum tawat hoorema neɗɗo mo waɗani gëm bopp mo hoolani hoore mum tan neɗɗo mo waɗani no wiyete pula neɗɗo mo waɗani gëm bopp mo quoi on tan wonate yimɓe omo waɗa rus e din ɗon ko haal ñagganaɓe mbiyat man toggimi ceere awma laalo battimi karam ɗum jiɗɗa oɗo mbiɗo waɗani gëm hoore makko gëm ko holɗum e pulaar gëm ko olof comme ni tan am waɗa jeem so woni noon sah manam mi haalan sa mi etoto ko wona sowno a jangini kam tan déjà no wiyete jeem e pulaar somo haalano ɗum min nanata ɗum tawi somi anda e pulaar tan mi waɗate jambas olofaji joni somi jooɗi mo ganduɗa konko sibri kam o wallaka men c'est comme des fois so woni yayam tan nenam des fois mi haalat lande olof par ce que ɓe an ɓuurimi nande pulaar pour ɓe nande kamɓe niveau ji sa jirani par ce que ɓeeɗo question uji mo ganduɗa waɗi facile ha trop ɓe namdote kamɓe ɓe jawata hol nane kadi wori ko namdi mbira wori kam jahol quoi guila salmina mbira aɗa salmina lamba ɓe e lamminɓe ɓe joni lamminɓe wonimo lottaho ɓe wala ɗum ñinnomi andude quoi par ce que nane kadi ami nana haala koto ko wori kam jahal soni a wawi kam wadde expliqué mi anda eyo laamɗo lamminɗo sa nani laamɗo ko Allah woni goto laamɗo ko Allah woni goto laamɗo kal laamiɗo ɗo ko Allah lamminma comme président amédia men merci comme joni hannde ko laamɗo goto woodi woni Allah kal gonɗo laamɗo ko Allah waɗma laamɗo ɗum woni laamɗo lamminɗo kala laamiɗo eyi laamɗo lamminɗo kala laamiɗo ma waɗ ɗum capté eyyi mi faami joni famano ɗum quoi mi namdo tan noon wona haydara kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum firti jomiraɗo hay goto wattama dicté hay goto witama waɗni hay goto witama waɗni kanko tan woni laamɗo kanko hoddiroje foof ko kanko fawata men kala ko neɗɗo waɗi woni kadi ko Allah waɗma ɗum ɗum woni laamɗo lamminɗo kala laamiɗo kala mo jiiɗa laamɗo ko neɗɗo mawni foof ko Allah waɗanma ɗum Allah lammin ɗum konko waɗata fal waɗata folli kadi merci kanko waɗat fal kanko waɗat folle oui fama ɗum quoi mi tawi am namdo ɗum yo Allah dandu men e folle o wona bandiraɓe musidɓe tedduɓe garten kede salminde guiɗo leñol Amadou Ba machallah jiɗɗo leñol ngol ha woni tigui rigui erdiɗo ko fate douane gonɗo to e Rosso o salminama wondiɓe makko foof kedi salminama kono kedi en calmini dendagal weltantoɓe Pindi TV duwawuji moon machallah foof minen ji minen mbi on jarama somin kaali somin kalani foof minen ji Hawa Baydi Diallo kankone o salminama Hawa Baydi Diallo alias Diaka Diatou Hawa Baydi Diallo alias Diaka Diatou kono noon
en calmini kadi Alicia Dia to lumbal balaji Alicia Dia to lumbal balaji salminama Hawa Baydi Diallo en calmini ɗon kadi guiɗo Abou Anne kon kadi Amadou Touré en e fedde yiɗɓi ummo bandiraɓe musidɓe tedduɓe ala no mbatten so wona émission men sabɓitin no mbatten tan duttinen e invité ji men konngol Alicia sa joguinoma ko mbasortoɗa leñol men kono e banggue juddu jeeriji holko mbitaɓe holno mbaɗirta encouragé hannde juddu jeeriji ha cuus mbasa hersude par ce que en jii rafi men ko ɓuuri ko hen heewde complexe comme to yimɓe mbiyata o ko raciste o ni way kersa natta haalde sen ƴeewi kala e moon mbaɗaɗo invité ɗo ɗum ɓuuri heewde ko haalata wadde ko ɗum woni rafi juddu jeeriji tigui rigui aɗa woni hen milieu taw gona haalpular en kersa haalde pular donc saɗa waɗa tottannoɓe conseil hannde an holko poɗɗa wiideɓe bon min de mbeɗa sikki kam neɗɗo kam fotani hersude ko woni ko gonɗa ko je pense ko ɗum foti wonde fierté ma sa natti wonde feere ko gonɗa ko tan sikki tan a foti considére foti nattude considére ma comme une personne parce que no wolof wirat ni ku wàcc sa andu mo dem fekk fo borom telliɗo anduma tan wattuɗo telliɗo anduma sa anduma jaaɗa fof tawa ɗon joomum du coup il faut être fier ko gonɗa ko kadi hay sa nanani etoɗa sa etima tan a wawat par ce que neɗɗo finani tan wawi hunde il faut que jaaha jangga jaaha école aussi sa yiiɗi nande français a yahat école jangga donc pourquoi aɗa jogo complexé haalde ɗemgal ma aɗa haala ɗemgal jannal ɗum ɗon ko majjuɗi quoi pour min mais beele kadi fulɓe hono maɗa potani walludeɓe mbas jalkiddeɓe mbas duñdeɓe mbas jaldeɓe ballidira maɓɓe ha jomumen cuus par ce que kala cuusɗo ko cuusnaɗo pourquoi pas kadi yimɓe potani cuusnude par ce que eɗen keewi yiide waɗoɓe utilisé ɓe ko ɓoccoɗe ɓe ko naggam te anda ko waɗi jomum ko woni ko hande juddu jeeriji foof jiiɗani ko guurata ɓeɗo yummumen ko wona haalpulaar en ɓeɗo bamumen gona ɓeɗo ko tottaɓe woɓɓe nehi ɗumen e ko wayi noon donc goto foof e probléme mum goto foof eko addana ɗum ko wonde kono en mbaɗani encouragé yo yimɓe gon yo yimɓe etto mais yo yimɓe puntidira mabɓe eɓe garta e mbawa haalde mais min je pense que hayso tawi mentalité yimɓe ɓen ɗon on n'est pas obligé de changer de mentalité mabɓe goto fof e mentalité mum parce que wonɓe gandanɗa on ne peut pas les changer ko noon ɓe mbayi c'est des gens gandanɗa eɓe jiiɗi toñde eɓe jiiɗi il aime se moquer des gens quoi donc min je me dis so tawi an a yiiɗi nande ɗemgal pulaar no waɗi duɗal pulaar min jahata mbaɗa inscrire école pour mbawa français a yahat inscrire ɗa pour jangga pulaar par ce que min je fais la même chose mbeɗa yaha mbeɗa jangga pulaar non mi janggani mais mbeɗa jangga mbeɗa namdo anduɓe au fait par ce que min au moins voilà mbeɗa jibna hen mais mi haali ɗum correctement du coup parfois aɗa andu mo woni sa jooɗimi plateau après majjirma quoi tinni sah mais noon mbeɗen ma yimɓe dañi surprise mbeɗen ma mbiyanno kalisa nan pulaarde ko juddu jeeri mawɗo on jimi ma chérie ko mbaynirtoɗa vite fait émission men gasi eyi salminama ko noon bandiraɓe komin kaali ko de so tawi min kaali komin forani haalde emin jafno mon hen kadi ko mbiɗa ko neɗɗo ko woni ko foti ko wonde ewa noon tigui enen beltanir hen Tidiane Mbengue Tidiane mo Pinde o salminama o juurama ko mbaynirtoɗon bandiraɓeɓe e ko mbasirtoɗon yeeɓiyankoɓe eyyi eɗen mbaɗa contentement tan émission o content no wiyete pulaar weltude weltude weltade weltade émission o juddu jeeri o waɗa contentement tan invitation o merci eyyi way tamin yimɓe yoɓe was wat complexe a haalde pulaar quoi comme minen ni he comme no onon ni mbasirɗon wasi wadde complexe eyi mbaɗ effort dal gara émission juddu jeeri son jalti cuuson mbar hatta ɗo ma continue non ma continue merci inchallah oui bon min amina on jarama min won fansma numéro oui ko goonga on jarama invitation he yo Allah wat ha émission yaha yesso quoi yimɓe foof aɓen jeeɓo ɗum aɓen dane nafoore amino waɗa laasi goto message kadi sa yi juddu jeeri koto heewi ko
ko yimɓe ko fuɗɗa ndaare cause o ko hollum sa ndaari cause o ko galleji babiraɓe comme saɓe kalan pulaar aɓe kaala ɓe olof joni bibbiraɓe maɓɓe kamɓe ka ɓe jaaha aɓe kaala olof wa joni noppural yaade pulaar ɓuran mayde anen il faut kamɓe fof ɓe mbiya babiraɓe gonde galleji ɓe mbiya cukamaɓe ɓe haal pulaar siɓe haala pulaar takat yimɓe fof nana pulaar kono saɓe mbaɗa noon tan noon jehirten tan ɓuran mayde comme min so wonɗo nanan pulaar no feewi joni somi warani essayé joni somi yaha mi ɗegui ɓinguel goto kon kadi pulaar mo heddoto no pour yaha dal langue o ɓuran mayde ken fudda waɗ jagge hen ha pour yaade yesso quoi ɗum dennom ko merci machallah e won noon en beltinim joom sall invité ji en beltinim kadi Amadou Diallo invité ji tottiren résultat o Aïcha Ali 7 sur 10 poɓɓe kelle dow onon ne Binta 6 sur 10 poɓɓe kelle mon Ibrahima Dia 5 sur 10 Alassane Tall 5 non in heewi no a jingat quoi jingat no ala e o haali gon Kalisa an jeeyi 5 e oɗo kamɓe ɗiɗi goto mabɓe fof jeeyi 10 sur 10 wona onon 10 sur 10 e poɓɓe félisa onon gañi ɓe haydarem danani haydarem ganda machallah wadde bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission men juddu jeeri gasi kala ko ferguita e ko tata gandon neɗɗo timmani jiɗɗo ɗum tan timmitat ɗum